kawal ini sakit tadi jadi dia lalu itu jontoh ya aku panggil betul-betul kau ini akan jontoh konon kali sendari netawai kantite kau berbutor dan kau dari sosial kan itu di moja ternyata yang sudah kita bisa telek ke Facebook konon wana pura dia butor dan kubu di moja telek miliar ini ke desa milio yimpe ino na tu de mu connecto e Facebook leu de leu telem milia de casa milio yimbe ino dura un tokani e te nyande o nyande dum no ko Facebook o tele ka YouTube tele visitor ko be nata be ka YouTube fi daru go to pe kato ya ha milia e milio gi teme e yowi yimbe gol tirai pe ino puri puru de 30 million par jour na te YouTube gol tira YouTube mo Instagram ko da non kali be kali ko puri duru de ko e te ko 800 million di goloji on teme te jeta bi million teme te jeta der lewru do tan e million teme te jol par jour gol tirai do o Instagram WhatsApp akari wana non ya 700 million gol tirai dun don kone kuto e mon charia par leu ta ko yatere 100 million kone kuto e mon par jour ku do ko gol le do e mon do tu to ron ka da fu che ko ya 330 million par leu ta ko yatere 100 million ka ngani gol tirai dun don kon do par wombe on non e gol tirde ko do Twitter ron ka ara ngi se di di jodi tawasi mo charaka buyu kono wano Twitter on kanyum ko buri kurta ma gollirde ko tawade ko personnalité taway be no wadde sam haaji mum fi no nafira yimbe be saaki ka ton kon afkar bi mum ke ma do fere ji mum ne ma do qanaa bi taway bi no jogi fi andi ngol yimbe be ara no don espace ko telephone dire wi du gol message on ti ko win ta ko na yo ko teme dere e chapan nay duma harfe ber meta do tawara do don te kapala e do go ta ko buri dum dum ko ya sen do hare wada do o do wata kadi message go tuma go tabri da go dum do ko do le dum on do do gol gol ni tirai be ko ko wete réseaux sociaux réseaux du ko no ton dum do ko fi misal ko on e gaddu be hol do gol rajama on do di wobbe wutorbe di do wasaani no di ko wete ko wasaani tawassum al ijtimaai ara hino jeya e ko dunya ta yimbe be haabe gotira o do wasaani ijtimaai yoga e sabuji buy ino jeya e majji bodul masafat bayna ahli wal aqari sendari e tawa o go no boyaji takere gandal ma takere jawle ma e yas ay sabu min al ay asbab jonno haray be do hino gotora di do fi waaw humpondirde waawa jokkude na waawa turondirde kono non kadi yoga e mum kadi mashakil usariya problem jona e ka fami hakkunde e jona ko sonna ma ko e modi bon ma fayte du wona sabu ha do gol dum don on ti damba ami be ne ka rezo ji do fi waaw yotte e to sulajo fi yejitu mushkilaji won ti ka be dure onde kono non kadi awqatul farab angal golle e tawgol ino jogi tan tawa ɗum ɗo wona sabu kadi ha onti goltira ɗum ɗon ɓi on tigui waru tan on hara tan o yaha feƴƴa hara on tigui andata sa rati ɗo joɗi o safa Facebook a wonay ɗo yirtira ɗo na haɗata tawa hay jurtelle ko buy feƴƴinoma hara wakkudu ɗo ha wadde buy hara ko hanta wadde buy hara hajjitino a waɗali saabu on ɗum saabu hangal handugol ma o wakku on si a rati e mum ɗoa awa hara e wawi wadde tawi ko a mudumin yahay ha yejjita waktu woni e yawde ko ɗum ɗo fo haray ko piwoy tawa koye hino jeeya e asbab ma ɗum dawake waɗede hayde ɓe no gollitira ɗiɗo kiiji ɗum ko réseau sociaux ji ɗi ɗi gatara ara e noktaji nokta sakkie adi sakkitiɗo ɗum ko tahsira ko joni ko kowondir impact mum on tene kowondir e foti koye jaabi ma ɗum ko salbi ara ko jewpande ɗum wonde e yewtude karam kokko en ɗum jazakumullah hayran wa akrama ko yaa Abdullah wa barakallahu fiik
في جمودي كوني أمو متعددة إيجابية تقريب المسافات بين القارات يعني سندار يا أخي أنت وجود ودي وما هي سعر وتر كسود وتو أو أنا إنه إيه ترى وتو لابد يوم بدن يا دناو نتوقع ده يا روكي في جمود تواي بيتو إيجابية أجاب سايا كاتو أهل كده كده يبدأ كم بدي رانو إيه جماعة بفعل كهوم كم جدا من هاي كانوا كمود هيكانو تكوين الصداقات واكتساب الخبرات هي بقول بيتكلم خبرات دي experience هم أنا فوري دي هم بقول كذي أمي بقول تواي به كم موت به هي دورة تبادل منافع تبادل خبرات إكو يوم جري موضوعات شخصة فيما يهمكم وتميلون إليه أجمع جميعا هيكانو كذي tawde o réseau sociaux kadi hino yitindina tawnoɓe ko onno weddunoɓe ko neeɓi no docteur en ɗono joguino woɓɓe tawɓe kamɓe jatti ko ɓe wonno fay ɓe yaran e tone whatsapp ɓe hayno to goɓɓema mato e onno facebook o ɓe tawa e kaari ni en ɗon tak tak e ko kala haw kaare kar yitini ɗumno wona saabu ha liyen jiguy ha kataa do jonno on asdiqa bu tawate on jande dina ko saaj faayda faala yiti dude jande dina badru ding neewube dina yiti dude wonta wonta majmua ta facebook be waawa golli dude be waawa wadde digi tawa ko kafa do be waawa ta nafude imma kala ko tawa jangi do ma karam ko do be jangi dum mum mum ma kam tik walla dira on gol nashabu fi be wondire ko e khidma dina mabbe kay ko ban sin tabe kam be do yani yiti nir gol hakku tawa no be ko wari mir no be ko neebe yira ko do rezo ko Allah wada be yitta ko kan be wotti takadi hunde wotere fiyo be waaw gol de bana bata to jara kadi mum nafore mum den taw fiyo jogdu wal mal se ndano ko wattan tanji ko watte ke o jokkodira yewtu gol na whatsapp ma yewtu gol e o facebook ma yewtu gol e o messenger din tangi don fo dawno hara ko rasul orange ma rasul ariba so ta wada do nodda tangi ni yara ino ko kala ma to ko fan time kono bay tay don sa so di tunde wotere a depi passon tawa ni ko lere yo wonir ki wada don ko warta ko dum do hara ko ko fi hum ma hon dum ko jaw tawai ni ko seeda yo buda se a compari e si tawno hara ko credit won ko sorda orange ma dum ka telephone hara ko taadi kono non kadi ko yo wonir e erezo jini kadi ni waawi kawona rabbitinay dum masafat woldirgol e dawaay ko gomiya kono min seer gidi ka matto ijraat yoni dum fiji fono neewi mo dawaay ka suudu ma wala ko warta ko ranata ka sit ram fi sa ko ram musda ko fop naba ara ko rande mu jogoy da fi ara ko yawgo dum timmina o le yawgo to rango ta fi dum hay ka banku joni ma soodu gol biye ni fi dum ko fodo wa soode al ligne na ko yoni dum goto tampere de o yahay da ko ranga e pas do ka kan ko tun do fohare ina wawe rabbina dema hoy nana ma on no edira ko da wadde sabu di do réseauji e odo internet ko no hon kadi hino newa modja saki to gol odo daw du do yida to ara ko tawbe ko itmaat mukhtalifa biyanat mukhtalifa yimbe tawbe ko sertu be tigi be fum tun do wana sabu ida heɓa ɗon woɓɓe tawa ɓe wawaɓe yewtude convaincre ɓe fi dina ka holla ɓe mahasina l' islam moƴire dina ka fiyoɓe wawa famude ha wattuɓe nata kal' islam tawde e mum ɗum ɗon ko jeeya ɗo e ijabiya ɗi réseau ji sociau ji ɗi kono noon kadi telen ka tija tujjar ka juulayagal ina wawi publide ɗon kadi marchandise ma maɗum sooda ɗon marchandise ida ɗo a sooda ɗo marchandise wonɗo france sooda ɗo yeɓa to ɓe addanama ma wonɗo ɗo sooda ɗo hara ɗaka ma sooda ɗo fof gaddanama ha kama hara déplace aki ma an tigui ko a woni yeeyo mo tawa tumide ɗon ko wonɗa yeeyde maɗo service ma fi yo a heeɓu client emo ɗum ɗo fof ko di aya publicité ma promotion fi ko yewtude charica ji ɗi ma ko yeeyete kon ma soodugol hara a déplace aki a tempere nde hara nde hakkitirto si a golliri ɗiɗo réseau ji kono noon kadi o réseau sociau ji kadi ko markaz tawowo holliray alwadaif ita ɗaɓɓita toon ha hawtodira e golleji ɓuy imma am ka faala golleje hundekare wahan entreprise
mashari ka na ko dan dige kala ko ondri ka daira mo dogida ka fala golla ka wa bu wada to holla ko ba ta ko fa ho dan ko fala ka jande do ni ni do do diplo ko de kare ko de kare ko be do ara kisa postila fi yo he ko le mes ko la ci be an ka fala do gollo rapide do ha yi asal do fi ni fi ya wa o de golle he ba o te ko lu mata ay ci ka ko non ka di ida he ba e don ka di liengi universite bi tawbe fina fara yahude jangra foti ko leyde arab ma ko leyde borto ko nande e mo duddo fo aray ko pose tasirat hijabiya yo wondi fi e mo do ko yete reseaux sociaux hikka ron kadi tawde hino jogi dawro moddo ti go ndire dawro e nashrul ilm duddo fo no ko seeda no se tari darsu docteur do fayda joti fop ko di wona ki e ساكتين وغيره أيضا تندو كده تندو كديركت نا أيوة تسجيل كديركت ونا يهرب جمع أولك في فيسبوك تندو كمن خيرات وحسنات وإيجابيات حتى مواقع التواصل الاجتماعي تندو عليك دون توايد تندو الله سبحانه وتعالى دو من أكنة أمتنا أمتنا رأيك الحديد تندو عليك يوغا وغيره من بيض أمتنا ريجوني ريزو سوسيو جديد عليك شيخ دمو ko wete ko salbiya ko tawa dum ko kote taw do mo jaa rede ay mum dha'f al'alaqat al-usariyah wal 'uzlah nisbiyyah lil-usra yani sendari hay ka famille alaqat djoni lo yi mo jaa ko to ko de mo djibo e be go ma ko ma be fayde atawa hay ka nesu to won do makara re do bi dum mum hino yettira dum no dara ko yewta mi dum hatta joodi do ayado itam joodi ma ay ma do baba en ene fayto mi joodi mo kala hino yokki tuma mo ngaw telefo mo hino yewta mi dum ma en dara barbi ara mo kala no joodi ci fumo dum do woni sabu ha fandini yewtereegi hakkunde baba en ene ko ndira fi no gol fayte fandini yewtereegi hakkunde baba mo be ke fayte fi ko ndi toriya ko golbe wajobe wurtabe e ko fi ko nafata nafata be aduna e lahara te ko yondiri kadi hakkunde sonnaade e modi bon dum do kadi woni haala ha woni sabab di taqsir wobbe mabbe fi wado gol hakke ko yaw nene don ara mutamma bi hadi umu wona sabu ha o kuita hakkeji modi makko wala aksi kadi sahih kon non kadi nane wi ka economic do kadi ka economic kadi zuwa te ne ko yondiri e goddo sodu gol matériel du mal ala so do ma sha Allah in fabrica ke so yalti si yalti tel musuka be ngara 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 no no fala he bu ne ko ko do ma do kare ke so fi ko to samara e barami juji program di ke so to tawa di butta ne wonude fi wa wa to birde e alam kharibi e di mo e makko be e akhbar di to di de bu do are de ngandi le o do ko so tamo si aro yido e der lewru de di dara ka do ka yalti on no ko dara me e so do dum do fo hare ko ko akata وعيد على ويوجد الدخل اقتصاديا تلقى بعورة. كلا يسمى صنع دولار كده. كان تيجي يوم صادنا تليفون كتاوي بيكو. تودي بي. نافي نون فارغ تاوي بيكو سكابة. كنا وندي نكون دور كايكول دي. ما كا نكون دور تاوي بهاوراي. أنت كسر مونسي ينوجي. هاي ستاي ما بخلا. سر مونكاني كاني. هاي سكول ياهو. يوي تودي سكابة تما تما كلا ويا كنا. ومونكم تاوي نكون ويا كنا كم. هرا. ko ko tawata yite do wi do on tigi fersi data e mum baba on tagara no wakki do sabu dardo dum ko kadi fi o tabi dum mo kadi taw taw no kadi fara hino kino jonni yite re mum de hakkunde bi mo yum me saga mum hara pitama ko no he gara ko fersi da e hore makko fersi da e mabbe ko wona sabu sa ha on tigi la sama Allah wana ta e gamalo fi borgo tawfiir ihtiyaja be gur ne ko dire he goddi ala ko wana sabuha wana mushkilaka iqtisadiyaka usra hikka non al waqt ena dun don waqtu gini bayda asbahat nata do buhile ko YouTube ma dun nata do o Facebook yiltindira don haa hay ko duwana wadde kon fo ma buy akita sabu dun don hara waqtu on fo joni ko jangada Qur'an wadayim da adhkar ko yot wadayinda pigi tawadi ko moddi ko jurtonoda yimbe dum do fo fayda hara joni
aje titama on fo e consacre gol edun non non haray ko mushkila taway to ko molana do yewondirto hon dum e daya' al awqat fi istikhdam hadhihi al wasa'il wana non kadi nashru al afkar al haddama wa al fasad al i'tiqadi ko yewondire adday be ton sumum poso yewondirde e dina kafinde e ko yewondire mum madum ka gikkuji bondi dum do fo hiden andi haray hinoka réseaux sociaux tom wana non kadi nashru shai'at yettugo l'information ko tawata sira bugo tom e khabaruji penale ha ko wondire kawi den nana kadina hadisa ke tawata ko penale dun do fo adda feroto goddo yasika dun don haray ko dina kan ketta dum goltira makanyu kadi sakitana heddi ben haray wal iyadu billah hikka don kadi huna kadi poem hulbini do gogo hon dum alaqat masbuha relation gi tawaydi ko bondi foti ko hakunde worbe rewbe e worbe e worbe ma hakunde worbe e rewbe goddo go fitto ray o hebbukum fillah yara non non ha wal iyadu billah o hebbuka fillah ha wal iyadu billah entore allah allah hisinge aray watangol do tiji moja alaqat masbuha aray tawgol yahay ha relation gi tawaydi ko bonki wontata hakkunde foti ko worbe e worbe ma foti ko worbe kanyum e rewbe yallahu hiwen are dum do ko yoga e piyuji tawadi ko salbiyat o bido wasailu tawasul misaki tarbaat al wasaya fil khitam do mi yeggo kongol karam ko e membeng are o yoga piyoto andin tinten ko yondire dido reseaux sociaux are non dum kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi o do hadith ko hadith mawnudo mo definisi fop wonde ma en fo ko en halfinaabe ko en aynaabe ko en ayninaabe ko en halfinaabe ko lantade be kadi en fo ko halfina den kon nalaade fuddo do on al imam ona al maamedo ka jodude do ko kala yesojo gilaka dow ha hewti e manasibuji de ha hewti e hikkinaado e mojo be den fo ko wete ko yesojo mo kala haray no jogi ko wete kon mas'uliyya ko yondire e dido reseau sociaux ha hewti gorko on ka be ngure mu ha yoti suddi don ka be ngure mum be do fo hino jogi mas'uliyat ha yoti ka julirde ha yoti lekkol don dun do fo haray hino jogi mas'uliyat tawaydi ko mushtaraka fi newgol faybe ben sakita e ko honno di do hutorte haraka hutorango tawaygo ko mojjo nafaygo kanyum hutor don nafa kad jama ma wonde mum on nafa leydi ko woni ka on woni don haray watani lanen tawbe qawliya umur al awliya al umur enen babira ben pado den fayde men ben wonen njaatigibe mabbe jodo den e mabbe yewti den e mabbe kala ko tata ko problem ji bi be yata ton be watta mu waja ha ton foti ko problem ni kadina mako wona dum waawen fitande be di andinen be labbinen be ko woni e mum kon tawi en hiden andi sen anda karam ko be no wodi dando den karam ko be andinen en fayde den ta en geru ha akiden be hore mabbe ma hulbinen be hore men ya ha tawa ko yo yaw ha yaltano en tawa hebino jati gibe bandibe ma tawa woni no delenkan hara anda no kasudu ma don e kundo shasha tun wona sabu ha yilto boylo few hara hida jodi don hida en don ko fayde on tiko fayde on tiko fayde on tigi e ganno den depense hino nyama hino yara hino watto kon hara anda ko on tiko jokki hara ko fado be yawtenge mabbe ande muskilaji mabbe din fi waawu wadude bi hallu e solvendi ambere ko waawuden ko wono non kadi wasailul i'lam teleji di radio ji ni foti ko teleji gouvernement ma dum ko privé e do foko no duwa tawede e wargol barnaamijuuji programme gi ka teleji tawaydi ko saaki taydi fi ko honno di réseau do waawete hutorede hala ko hutorango modjo te ndare émission ji teleji din émission ji radio ji din en taway ko la hawla wala quwwata illa billah fayda ko yima ama affaire politique tu fayda yewte mu illa man rahim allah aran wodi émission ji buy tawade ko hanade yewtede mu fino wondiren hakkundeje men ka be ngureje fino wondiren ka tarawuje enen golondirangal fino wondiren e laamu ngum fino wondiren hakkeje men din e devoir gi men din telen ko yondir e wonde men den dun do fow haray ko tawa dum e ko tawata media ji din ino haani implicade mu fi waawu tan kadi yottingol message mum on e jama on fi be waawu hutorde di reseau ji do hara ko hutorango tawaygo ko mojjo waawaygo nafude be
إكرام والوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع وقت كدي رين قول وقت سي وقت تجبوني هاري دوني غورنا اون تيغي دامبوني والعياذ بالله هكدون يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا اخبار كلكو هنديات كلكو هندا معلومات نا معلومات اخبار معلومات دي ريزوجي فوتكو دينا تلين حديثاجي ما واجوجي ما اساجي دوندو فوب ما اخبار يونتي غيرو ها اندا كوني تونكون سي هوتورا نافي نون سي ساكيتا وبي غون اردي ka page mo ina jogi don partager no tafbe don partager anon gadi bogano heddi be hewto e fo hara on tike yi watta yire dum don on tigi anda ko woni e golitirde kon on tigi anda ko woni sakitude kon do yon tike partager dum don haray andu fannima a hendi a partager ali taho haray da hisi hidawa yo fankuda kono nyande tapuda den zero winde partager wo dum buga haray na wasta a woli hanne kada nangitirde ko partager da don ko yo Allah walle hara ko mo ay sa partage haraka goto yimbe dido boy ma hebudo ma dum hebido hebudo ko moji dum ko sakitudo ko moji kon hebido sakitudo ko bondi ko wara wonti hebi de ganno wor sadaqatun jariya mojereji ilay kontinaydi jokka jom mum fanni mana gol tirede harakan ko sakiti hayse hay bawo may kon non kadi bonen dum tonka so wonti sakiti bonen dum kan gol tirede hara yonti gande ko sayyatun kadi jariya wal iyadu billah hikka don ولا تقف ما ليس لك به علم دونك ديكو يوندي توجور دينك انت واي فو فايدا ولين واجاتوبه فو اداي افيجي مو فيري اي بيهيجي مو كو وندي مسائل دينا دي دونك راك واتا الى موجا الله كو ينكو ولا تقف ما ليس لك به علم كو كا انداكم وونو كما اندا ونتا دون وتاوكو كوندو كما اي مو ورا نون كادي اتق الله حيث ما كنت كلاكا وندا foti ko suudu won daan tum ma ko hene rewon daan tum ma ko yeso yimbe ma kawnirda wo ittaqillaha haythu ma kunta alam ya'lam bi anna allaha yara kala ka wonda andu wonde malam rentuma ta hulugol goddo wonu sabu ha akita wadgol yeso makko sawde do ka antum e allah wada andu allah on rentuma wa inna alaykum la hafizin kiraman katibin be do hino jokkuma bande ko nda huude kibe windude anda wonde ma ayobe toyte kala ko wonda e wadde kadi do réseaux sociaux je kadi en an kadawo hadith mun rasul sallallahu alaihi wasallam maki o hadith sauban kabe maki mi do andi wobbe jiaabe mofte anden arabe nyande yawmal qiyamah arabe jogi be arti e mojereji wa pelle allah rabbi fo haba an mansura ara nafata on tigi kanko sauban o landi ya rasulullah sifhum lana wolan ben sifani men be do fegnani men ko hombe hat fi wata men wonu mislahum fi wata men wonu minhum hara men anda nelado maki ama innahum ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khuduna min al-layli ma kama ta'khudun walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha be makare be do ko yimbe je sibbe mo on je be mo on tawa be hino wada mo yiris bako watton kon telen ka jemma kono ko kambe ko ndu woni sifa mabbe on ko taway be staytu be weddodi e ko Allah harmini kon harab kambe tun hay goto tawaka hay goto rentabe be wada e kisan ko Allah harmini kon be do haray Allah subhanahu wa ta'ala yurum en ta Allah wadon e be do haray andu si a woni antu andu haray Allah no rentuma o do hadith wona ngeng hadith hulbina do en torre Allah subhanahu wa ta'ala Allah dando en bone ko ne dum do kon hikkado min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni e yado piji bu kan no adde fotoji kono president be ma ministre be ma horebe partiji ma ko nande mu ara horde akramakumullah wala hore bareru wana bukongo no wada bukol telenga wada piji tawale ko piji ko kanudi yetta dun kanyun kadi ak welto dun kanyun kadi wada partage wes dakhlu ko dun nafatama kala ko watta andu siko mo nafa yeltito e mu ma siko ko boni yeltito e mu ara watta ila dido piji ko concerna makon wota ukko e mum si goddo waddi awata dumannade bay haray ari kono an on wota wonu sabu ha goddo go iya dum don anda hida weltori sifa den don hunde hikka don iyyaka washamata dum ka den andi ko won dum joni sen hay goddo no yottido si me ay tum wobbe kadi haara dum andi ke nya
fero karezo giton dare kari woli bandare kar no falbi bandare kari fi tun jalgol on tigi ma ton tigi bi muskila saken dum dum fo fi hon dum fi weltorgol faljere ma aybe ma jarrabu e malos pantala jarrabu do da on aray wata e goto e man jalu dimmo mum si on ti yani e faljere ma e bakkatu ma e jarrabu ye ma e nambara na dum hare no has no hasi qala subhanahu wa ta'ala on ittamo e mum an o jarrabu ma sfamu wal iyadu billah hikadon ya alladhina amanu latakhunu allaha war rasula takhunu amanatukum wa antum ta'lamun imam dhahabi rahimahullahu ta'ala himo janti ga daftar makko kaba'ir wa al kabiratu at-tasi'atu wa thalathun al khiyana ko jamfaka wadde odo aya wata en jamfo allah wata en jantu nula wata en jamfo nula don wata en jamfo kadi hora hola reji menti o ya ha wa inni wal khiyanatu qabihatun fi kulli shay wa ba'daha sharrun min ba'd wa laysa man khanaka fi filsin kaman khanaka fi ahlika wa malika wa takbal adail bimaana jamfakan hino nyiddi e pigidin fop kono haray non yoga jamfakan hino buri bonde e yoga digo haray non jamfi doma e mbudi ko jetti e mbudi ma wa awa jamfi doma ka beengure ma do haray en feutne do e hola reki din goddo jonni ma biddo ma jonni ma e beengu makko fiyo a janno mo fiyo a formo e goddum yaw ya ha wonto ya muskila mala yuhmad uqbahu watanel dum don haray rezo jidin geren gol tirendi e ko nafata en kon ko wondani en e nafore hikka don sakistoren dum don bayler de be signali wonde mande wodike la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsihi yetten dum don fo se yetti o do e malay hisen kala ko tawata ayda wadede ayda wadanede wota wadu goddo go wota wadan goddo go kala ko tawde ida ni horema wadun don goddo go sa wadi dun do a weltota ko goddo falji a jamfuta ko goddo a publiata falje goddo a wadata kala ko tawata koko boni telemma imbe ben aray on wacce hakke yowter nen no jino jurgondir kono adare walla bibli charata yafhama aray fami ko fala yobde ton aray karmo ko ben karbe hewti be burta en fengi nande ko woni e mum ko tirdi go dire akhlaq Allah di ko kanyu di wona yawtede aray jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum ala husnil istima' wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tafaddal bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah aray e welti ko fota ko seeda o ala e mum den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo wadu e min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana aray usade alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala longini be kongudi mojjudi e o mawdu o mabbe do yo Allah subhanahu wa ta'ala wadu en nani jabi hutori ay seede nan gongol ko hutor gongol yo Allah newna ngel du tok joni bay tango aray mutike en jokkindiray don programme Allah hoddiri docteur en senike donc mawduuji din ko badondir aray docteur en ko jogani en ko fi jikko on hakkunde jamaa nafa jikko mojjo nafa jikko e hakkunde jamaa donc aray yiden jonnabe micro bedo en ala wiide wondema e wadaybe taarif en andina ko hombe woni hombe arif docteur maaruf ladaina inshallah tay aray me watta micro ga jumo maaruf la yarraf bidoni ifala assalamu alaykum